Oɗo duwaaw woni cakkitiiɗo e deftere nde. Naam. Ceerno wi, wa ba'da an manna Allahu ala sheikhi. Naam. Bi itmami khilasihi. Naam. Tawajjaha ilayhi rafi'an akuffa ad-dara'ati. Naam. Da'iyan li nafsihi wa li ashyakhihi. Naam. Wa awladihi wa atba'ihi wa ahbabihi. Naam. Wal muslimina ajma'ina. Naam. Qailan ya man qada bi ufulihi wa ghiyabihi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa ya man da'ahu wa khayyarahu bayna liqa'ihi al-ajil ma'a dukhuli al-janna. Naam. Wa bayna al-khuldi fi ad-dunya thumma dukhuli al-janna. Naam. Fakhtara liqa'aka. Naam. Fa anhayta hayatahu al-faniya. Naam. Li yakhluda fi hayatihi al-baqiya. Naam. O wi atmim lana. Naam. Atmim lana, ya timminan amen. Naam. Nurana, annoore amen. Naam. Waghfir, ya hafru, jara'imana, bakkatuuji amen. Naam. Taqdi, kumta, hawaa'ijina, haajuuji amen. Naam. Ya wasi arrahami. Naam. Ya an jaajɗo yurmeende o. Naam. O wi, as'aluka an tahaba li khitaman hasanan. Naam. Bal wa khayrul khitami. Naam. Wa ya man qaddara li wa yassara li itmama kitabi khilas adh-dhahab. Naam. Fi sirati khayril arab. Naam. Wa ja'altahu fa'iqan. Naam. Bi kathirin min ad-durari wal jawahiri. Naam. Ha? Wa kanat bidhalika qad zayyanat. Naam. Siratan mukhtaratan mufaddalatan mumayyaza. Naam. Min afdali siyar. Naam. Min afdali siyar. Naam. Wa as'aluka ya man yassara li dhalika wa atammahu li. Naam. An tutammima lana nurana hatta nakuna mimman yasa'a nuruhum bayna aydihim ghadan fi arasati al-qiyam ila jannati al-khuld. Naam. Wa an taghfir lana jara'imana wa dhunubana. Naam. Wa taqdi lana hawaijana ya wasi ar-rahma. Naam. Naam. O wi, minen ñaago ma an Allah, naam, ya timminana men annoore nde. Naam. Yaafaɗa bakkatuuji amen, kumta haajuuji amen. Naam. An jaajɗo yurmeende o. Naam. Hamdan. Amin njetta. Naam. Hamdan, yettooru. Naam. Yuwafi, mbono tolno. Naam. Bi an amin lana. Naam. E neemaaji ɗi mbaɗanɗa amen. Naam. Wo furat, tawna ɓeydi. Naam. Bi rabbina, wonande joomi amen. Naam. Ko haali ko ɗo ko hadiisa mo ngannduɗaa. Naam. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu. Naam. Wa yukafi mazidahu. Naam. Ɗum Ceerno waɗi ɗum jimol. Naam. Wono on change woni heen ko. Naam. O wi ɗum kadi na sella fil iqtibasi. Naam. O wi ɗum na sella. Naam. Hamdan, yettooru. Naam. Yuwafi, mbono tolno. Naam. Bi an amin lana. Naam. A nani de? Neemaaji ɗe mbaɗa annda amen, o furat ne ɓeydi li rabbina. Naam. Yukafi, ene yerindira. Naam. Ene fota kadi. Naam. Yukafi, yumathilu. Naam. Wa yusawi. Naam. Az-zayda. Naam. Ɓeydana minan ni'ami e neema. Naam. Holko firti ka ɗo haala? O wi, summa inni ahmaduka hamdan. Naam. Yuwafi sukru an'amil kathirati. Naam. Allati la tu'addu wa la tuhsa. Naam. Allati an'amtaha alayna. Naam. Bimahdi fadlika wa karamika wa judika. Naam. Njettuma njettoor mo ngannduɗaa, ko mbaɗanɗa amen ko an Allah, ko min mbaawa limtude. Naam. Wa nahnu la nuhsi thana'an alayka. Naam. Walakin nahmaduka hamdan yukafi lana ziyada. Naam. Min ni'amika wa an'amika. Naam. A nani dey? Naam. Ɗum woni noon, Ceerno o wi, pour paamen o wi wal maana, naam, innahu tarajja, naam, an yakuna alhamdu, naam, alladhi ata bihi, muwaffiyan bi haqqi ni'ami, naam, alhasilati bil fi'li. Naam. Neemaaji baɗaaɗi haa yimɓe. Wa ma yazidu minha fil mustaqbal. Naam. Ko mbaɗanɗa amen ko. Naam. E ko jogorɗa ɓeydande amen aɗa waɗoyi ɗum fil mustaqbal. Naam. Minen njettuma njettoru poɗɗo noon. Naam. Ɗum woni hamdi, hamdan, yuwafi ni'amahu, naam, yukafi mazidahu. Naam. Jooni noon, naam, o wi minen wa sayyi al jalbi. Naam. Marchandise bonɗo. O sayyi ko bonɗi. Naam. Al jalbi ko adda. Naam. Ko marchandise o faali heen. Naam. Qad ji'na. Min ngaddi. Naam. Wa qad ji'na sayyi al jalbi. Naam. Te walaysa lana, alna amen mina tasawwuqi. E yeeyde, yeeyde e nder marché, buddun, daɗirgal, wasi alkarami. Holko o wi ɗo? Mu'tarifina, mu'tarifina bi annana tasawwaqna wastabda'na, wa dhalika la budda minhu fi hadhihi dunya. Oɗo aduna neɗɗo si ari heen, jinde jaayat tan wonat. A nani? Ɗum woni wasiyyi aljalbi. Qad jiina, kono noon marchandise mo min ngaddi o, o barkinaani noon. A nani dey? Min ngaddi marchandise. Te alay sago min njeeya, min coodo. Ɓayri aduna min ngari. A nani dey? Fa kullu baa'i'in wa mushtari'in. O yiɗi wiidema, li anna al khalqa jami'an mutawajjihuna wa raji'una ilayka, wa kullu baa'i'in wa mushtari'in. ولكن الذي جلبناه واستبدعناه لآخرتنا سيء ورديء. Ay marchandise mo min ngaddi o. Wada, a nani dey? Ko marchandise mo ngannduɗaa, seyyi aljalbi. Seyyi aljalbi, ko marchandise bonɗo mo min ngaddi. Ne? Te oɗo marchandise, min ngaddi ɗum ko laakara. Jalabnahu wastabda'nahu li akhiratina sayyi'un wa radi'un. Wa nakhsha ya wasi arruhami kasadahu wa bawarahu. Minen kuli, ɓayri marchandise o moƴƴaani, woto lambude. Woto lambude, enen mbiya lambude. Eey. Wa tilka al bidaa, wa dhalika al majlub min az-zunubi. Marchandise o ko bakkat. Ko addi ko, jalbi o. A nani dey? Ko marchandise. Kono faanda heen, bakkutuuji maɓɓe ɗe ɓe ngaddi ɗi toon, to laakara to. Kullama tadhakkarnahu, sara nadamu wa tahassuru fi qulubina, jamratun tuhriquna. Wa dhakumu, ay ɗum ko min ngaddi ko, jamratun ko ƴulmere, muhriqatun su'a fil qalbi, ɓernde. Kaɗo ko haala mawko woni ɗum. Mi addi marchandise. Marchandise o ko laakara. Marchandise o barkinaani. Wonno ko ɗum bakkatuuji. Kono noon, so min ciftori ɗum, ɓernde wona koye sumdi. Minen nganndi bone ko baɗɗi. Kono noon, laakin ko woni tan noon, la taqnatu. Wonno Allah haali e Qur'aana, o wi, nelaaɗo makko o, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillahi. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Ay ngol ɗo konngol, tutfi ene ñifa minal hadami. Lewlewndu wonndu e nder ɓerɗe amen ɗe. So min cuftori tan, Allah wi ko la taqnatu, minen min caayat hankadi. O wi rajawna an yakuna fi dhalika ma yudfi'u tilka an-nar allati taltahibu wa tataladha min tilka al-jamra. Nden ma ƴulmere. Idan fa idha kana al-amru kama qultu. Kama an nafsika kama qulta. A wi yimɓe an ka jaafotoɗo. An Allah. Fa idha kana al-amru kama qulta an nafsika. An haalani amin mbiɗa inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Ɓayre an wi noon, mbiɗa ko innaka taghfiru dhunuba jami'an. Wadde a'tina alladhi awwadtahu kathiran min khalqika min al-maghfirati. Allah. Fa a'tina, rokku amen, fi liqa, to kawral to, ma tiide minka. Ko annda ko e ma. Yimɓe ɓe ɗamine ma. Te wonko poɗɗa. Allah ɗum tan min ɗamni. Minal ghufrani. Yaafeede. Wal afwi fode ko yaafeede. Hafraneede yaafeede. Wal ighda'i an jurami. Bakkutuuji ɗi meerne. Fode ko yaafeede tan. Allahu akbar. Allahu akbar. El Hadj Malick. Yo Allah yoɓan men moƴƴere. Amin. O summa refti inni ni ne min. En moƴƴi noon kala nduwniɗen El Hadj Malick. Nduwnoɗen kadi Ceerno Mouhamed Saïd Ba. Eey. Eey. O haaɓe deftere nde. O walliti dey. Yo Allah yoɓan men moƴƴere kam fof. Summa inni ni min. Atlubu minka aidan. Ya Mu'tasimi. Jimol gorowol ngol. Ana Mu'tasimi wattindi. Ya Mu'tasami. Wa ya malja'i. An tusalli ala man taba hayyan wa mayyitan. Azka salatin wa alaha. Ya Mu'tasimi. An ƴoñorgal am ngal. An ɓaggorgal am ngal. Mbeɗa ñaago ma waddi. Ya juule e annabi. Azka salatin. Ɓuri laaɓde. Juuldi. Woni yurmeende wa ala e ko ɓuri toowde. Wa afwahuha. E ko ɓuri uurdi. Alal mutayyabi. Yo woni annabi sallallahu alaihi wasallam. Fi haalihi. Hayyan wa mayyitan. Eey. Fi haalihi. Hayyan wa mayyitan. Omo wuuri, omo maayi. Est-ce que yurmeende Allah woni e makko. Haa jooni mi accaani. Azka salatin. Maanaa ko ɓuri laaɓde e yurmeende e juulde. Wa taslimin e kisnugol. Zara ene hoyno iɗaran. Ko wiyetee latti ko. Yurmeende e kisal. Naam. Ene hoyno lati. Zara ene hoyno. Naam. Iɗran uuranteeri. Naam. Alal habibi. Naam. Yo wone giɗo o. As-safi. Naam. Laaɓɗo o. Naam. Aɗa nani dey? At-tahir foti ko laaɓɗo. Naam. Al-mi'ami. Naam. Mo ngannduɗaa, maanaa ne jooni, naam, e geɗe mum fof, ene kuuɓtidini, naam, wonande moƴƴere mum, naam, wonande maanaa ne jooni, naam, alladhi ya'ummu khayrahu jami'ul muntasibina, naam, maanaa ilayhi. Naam. Ewa, to. Naam. Ma hanna, ɗon ɗen yiɗa hibbun giɗa, naam, ila luqya e hawrudal habibi giɗo muɗum. Naam. O ma yaqfu ɗon ɗen rewinde, naam, ala sirati, ɗon ɗo mo rewindo, naam, ala sirati e jikku, naam, al mahbubi wal qadami. Naam. O rewe maana sallallahu alaihi wasallam, naam, jiɗaaɗo o, naam, wal qadami e asaruji makko. Naam. Naam. Wa yaqfu muhibbun, naam, ala siratil mahbubi sallallahu alaihi wasallam, naam, wa yattabi'u qadamahu wa atharahu. Naam. On qadam mo jannguɗaa e hoore deftere nde. Naam. A nani dey? Naam. Wal aali noon ne kay e koreeji. Naam. Wa sahbi e wondiiɓe. Naam. Ashabil ula, huda. Naam. Joom peewal en al ulama annduɓe. Naam. Ubura asrarihi. Naam. Baamuuli walla ubborɗe. Naam. Sirruuji makko. Lil ummati wonde leñol. Naam. Annujumi. Naam. A nani dey? Eey. Naam. Leñol ngol ngannduɗaa, alladina hum kan nujumi li hadhihi al umma. Naam. Ɓee ɗoo sahabaaɓe, naam, ɓe mbay kono koode, wonande ngol ɗoo leñol. Naam. Ya Rabbi joomam, woni Rabbi joomam, naam, bihi e annabi o, naam, wa bihim e ɓee ɗoo, naam, ɓe ngannduɗaa, ashabi huda ɓe, naam, al ulama qubura asrarihi, ɓee ɗoo abaghi woni ko ɗaɓɓatmi, naam, asuluka naatde, ila tariqati rusdi, naam, rewde laawol peewal. Naam. Wal khayrati e moƴƴere. Naam. Wal isami ko ndeenka. Naam. A nani dey? Naam. Hoode omo duwo. Naam. Wasbub ya yuppu. Naam. Alayna e amen. Naam. Buhura maaji. Naam. Al khayri moƴƴere. Naam. Wal karami teddungal. Naam. Al amimi taw ko huuɓtidini. Naam. Shi'atana. Naam. Huuɓtidini denndaangal koreeji men. Koreeji amen. Naam. Ya malja az-za'imi. Naam. E hima an ɗoñorgal. Naam. Kulɗo. Walla ɗenƴiiɗa. Naam. Kulɗo walla ɗenƴiiɗa. Naam. Walaysa li amalun. Naam. Mi aldaa liggey. Walaysa li amalun. Naam. Mi alnaa golle. Naam. Alqaaka mbeɗa hawride e ma. Naam. Alaa goya amali. Naam. E hima an yela am. Naam. An siwal mahabbati. Naam. Laakara kay, mi ɗamnaaki e golle am hay huunde. Naam. So wonaa gillam e annabi. Naam. Wa ta'zimi mawningol. Naam. Wa salami e lislaam. Naam. Jebbilogol ngol. Naam. Asbil, ya yuurtin, naam, alayna, alayya e am, naam, rida a wudere, naam, a sitira suuraare, naam, yashmuluni tawana moftami, naam, nani dey suddami min e, wa walidayya e jiknaaɓe am, naam, wa asiyaahi e seerenɓe am, naam, won nanani jooni ma alhashami, naam, wondude e dental ngal, naam, kamɓe fof ɓe naata e suuraare nde. Naam. A nani de? Eey. Naam. As'aluka an tasbila, naam, wa taghmuda, alayya rida as-sitri, naam, wa yashmuluni dhalika rida, naam, ana wa walidi, naam, wa jami ashyakhi, naam, bil ilmi wa tariqati, naam, wa kadhalika jami awladi, naam, wa dhurriyyati, naam, wa khadami wa ahbabi, naam, wa kullu man ta'allaqa bi. Naam. Ɗum mo refti noon, o wi, arju ko mbeɗa joortima. Naam. Ya Rabbana, joomi amen. Naam. Fi kawni e laataade. Khidmatina, naam, liggey amen o. Bida'atan. Naam. O won marchandise ghayra mujzatin. Naam. O wonaa duttuteeɗo. Naam. Nani de? Bida'atan mujzatin. Naam. Aɗa nani sukureeji Yusuf ɗi? Naam. Oɗo koye Qur'aana haalata. Naam. Min ngaddi, nani de? Naam. Bida'atan. Naam. Ko saman o faandaa toon. Naam. Saman coodoowo marchandise o. Naam. Kono noon, mujzatin, naam, ko madbu'atun, naam, ko duñeteeɗo, ko mardudatun li rada'atiha. Naam. Sabu jaasgol muɗum, ngannduɗaa, alaa valeur, naam, ɗum min ngaddi. Naam. O wino o rawat noon. Arjuka ya Rabbana, fi kawni khidmatina, naam, bida'atan, naam, kono ghayra mujzatin, naam, o waasa wonde mujzat, naam, o wonde o duttuteeɗo, lada salami, naam, to beldal, naam, lada silmi, naam, wal bay'i, naam, wal bay'i, naam, maanaam njeeygu, marchandise mo ngannduɗaa, naam, ene yeeyee, naam, taw ruttotaake. Naam. Wa bi'tu, naam, mi yeeyi, ya Rabbana, joomi amen, naam, bay al fuduli, naam, njeeygu bay al fuduli, naam, bay al fuduli ko woni yeeyde ko jeyaani, naam, fa kun mujizahu, ya wulnu ɗum. Ɓayre mi yeeyi ko mi jeyaani. Naam. Mbeɗa ñaago ma aan jeyɗo, ya accu coggu ngu yawta. Naam. Rabbana, joomi amen. Naam. Bil juudi wal karami. Naam. Dokkal e teddungal. Naam. Ya Rabbi, e joomam. Naam. Salli, ya yurmo. Naam. Alal Mahmudi. Naam. E Mahmud. Won jettaaɗo o. Naam. Sayyidina ko o meɗen. Naam. Waqbal, yo Allah jaɓ. Naam. Shafa'atuhu, tefoore makko. Naam. Fina, e amen. Walam nudami. Naam. Taw en tooñaaka. Naam. Nani de? Wa fi nihaya. Atlubu minka ya Rabbi. Naam. An tusalliya. Naam. Alal Mahmudi fil ardi. Naam. Was samai. Naam. Sayyidina wa maulana Muhammad. Naam. Rasulullahi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa tusallim alayhi. Salatan. Naam. La intihaa laha. Naam. Kama la intihaa li wujudika. Naam. Wa an taqbal shafa'atahu fina. Naam. Fi hadhihi dunya. Naam. Wa fil barzakhi wal akhirah. Naam. Bal wa fil jannati. Naam. Linarfa darajati. Naam. Linurfa darajati. Ha? Naam. Nani de? Naam. Fiha. Linurfa darajati. Naam. Fiha wa nakuna ma'a annabiyina. Naam. Wa siddiqina wa shuhada'i. Naam. Wa salihina bi fadlika wa karamika. Naam. Wa jahihi. Indaka wa shafa'atihi. Naam. Li ilmina. Naam. Bi annana la nastahiqu bi dhalika. Minen kay min kandani hen. Naam. La bi zawatina wala bi a'malina. Naam. Wona tagoore amen. Wona liggey amen. Naam. Wala bi ansabina. Naam. Wona hay aska amen. Naam. Jeyeede amen. E nder aljanna ɓurɗo ɓamtaade. Naam. Min ngondi annabaaɓe. Naam. Min ngondi gonɗuɓe saadinɓe moƴƴuɓe. Naam. Ɗum kay min kandani hen. Naam. Fa idha wajadna dhalika minka. Naam. Bika. Naam. Faqad sa'idna sa'adatan la shaqa. Naam. Wala dayma ba'daha. Naam. So tawi min dañi ɗum, malkisi wonta dañeede. Naam. Tooñange wonta dañeede. Naam. Haqqiq lana dhalika ya Rabbi. Wa takhtim, wa tukhattim. Naam. Wa takhtim. Naam. Wa takhtim. Naam. Ajalana. Naam. Ala ma yurdika. Naam. Amin. Naam. Wa alfu amin. Amin. Allahu ta'ala a'lam. Amin. Deftere nde haaɗi ɗo. Yo Allah jaɓan en golle ɗe. Amin. Yo Allah jaɓan en golle ɗe. Amin. Tabarakallahu. Enen nduttu njettooru. Ceerno men mawɗo. Naam. Woni El Hadj Malick Sy. Aya. Heewɓe annduɓe siira Annabi sallallahu alaihi wasallam anndini ɗumen ko kanko. Ɗo ƴetti e walliftooɓe en keewi, gooto fof e façon mum. Gooto fof ne wallifoo deftere mum e façon mum. Itti kadi huunde e makko tan waɗ ɗum deftere. Kanko o ɓami ko ɗo ɓami to, haa yetti ɗo yetti ɗo. Gila omo woni annoore wonaani hay huunde, omo woni annoore, aduna woodaani, hay huunde woodaani, haa o ubba. Naam. Haa o naana nder qabri makko. Kala ko Nelaaɗo jogii e aduna, o feññini ɗum heen. Hasko wonaa jamaanu gooto. O jangtiima heen ko heewi. Deftere nde kadi ene wonaa weeɓde faamde. Sabu koye balɗe 21 o waɗi ɗum. Balɗe 21 o wallifi deftere nde. Ɗum ɗo ko ballal Allah goɗɗum naati heen, te taw o mawni. An kadi hay giɗɗe taw lo'i. Ɓanndu ndu cellal ngal o mawni. O wallifi deftere nde. Wonɗo nanmi o wi, kanko o wi o anndaa mana o waawa deftere makko nde. Wonɗo nanmi ɗum. Eeyi. Deftere nde ne waɗi compliqué. Kono noon, yo Allah yoɓan en moƴƴere. Amin. Ceerno Seydou Nour, Ceerno biyeteeɗo Seydou, ya Ceerno Mamadou Seydou Ba, ɓi Ahmad Tijani, ɓi Aboubacry. Naam. Bal lasli muɗum, ko Hoore Fonde, ɓe mbi jooni o hoɗi, ko nokku e mbo inniri ɗum, Abi Samahun. Mi anndaama. Kono gila keɓmi deftere makko nde, wonno deftere nde mbiɗa yiɗi nde no feewi. Mi waawa rokkude heen haqqe mayre. Kono kanko de, yo Allah yoɓan men moƴƴere. Amin. Sabu min kam o wallitii kam e deftere nde no feewi. Ngal ɗo cuusal ngal cuusmi. Ala ragmo mbeɗa ɓirli mankindi. Ala ragmo mbeɗa ɓirli mankindi. Kono noon mi jogiima cuusal, sababu ko ngembimi ko, waɗde ko mbaɗmi ko. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Amin. Yo Allah yoɓan men moƴƴere. Amin. Ene waawi noon so nguurndam juuti, min ngannondira. Sabu mbeɗa yiɗi anndude ma. Min mbiyetee ko Abdoul Karim, ko Duye njeyaami, e Majma al Bahrayni, qaryatun bayna nahrayni al furatayni. E hedde Podor, woɗɗaani ɗoon, ɗoon min koɗi. E tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yo Allah yoɓan en moƴƴere. Amin. E kadi gonɗo sababu o kadi haa mbaɗmi ɗum ɗo. Sabu si artini mi watta ɗum, sabu mi janngini deftere nde, wonaa goɗɗum. Kono oɗo himme kesa baɗɗa, e oɗo sifa kadi baɗaɗa, enen njettira ɗum kadi ɓinngel meɗen, Ceerno Oumar, docteur Oumar, haa ɓeydo leer. E Oumar Abdoul Karim, e ko on woni afam, o woni ko Maroc, toon o janngata. Kanko noon forsimi yo mi waɗan mo deftere nde. E ɗum noon kanko ne, tabarakallahu, mi ɓeydiima kadi weltaade, sabu o duñi kam e ngontimi ko sagata, ngonmi e bahsu, ɓe ɓeydo faamde, mbeɗa ɗum walli kam no feewi. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Amin. Yo Allah addu faamu, amin. Allah adda barke. Amin. Yo Allah hokke naftoraade. Amin. Jahira. Yaafuya. Ta haala toujours neɗɗo juumata heen, haala heen kadi no fotaani haalde, kono noon ɓe ñaago yaafuya. Assalamu aleykum wa rahmatullahi.